yeeɓiyankoɓe Piindi TV mo kala salminama salminago nede salmago teddungal alede hande ko ñalawma mo ganduɗa aadi hakkude bandiraɓe aynoɓe e mo ganduɗa ko Cheikh Jibril Ba Cheikh Jibril Ba mo ganduɗa khalifa din Dar Salam Dagana Allah waɗi rawane e miijo Salif Sow e Mamadou Amadou Tall ɓe mbaɗino ñalawma baɗɗo faade ñande sappo e ɗiɗi koaka wonno ha Allah waɗi ɓe mbi ñande sappo e ɗiɗi foof e mbaɗa koyete ko jiyaare ngol ɗo noon yettaki ɗon nde wonno koye woteji gona ɓeɗo bandiraɓe ko lappol bangol fayida Salif Samba gueɗe heɗum junggo ñaamu bandiraɓe lappol daral fois e ummade jignaɗo men Issa Djiby Ali mo ganduɗa darde mum ina mantini golle mum ina mantini e jikko golle e daral ngal kono haade lappol ngol ne jogui joom konngol ko ceɗɗo jontaɗo ko kanko ɗa présenté lappol ngol eyyi bisimillahi rahmani rahim Abou Diouf a jarama ko minen hono no mbiɗa ni ko délégation fora woni ɗo arnoɓe notade e Mamadou Amadou Tall sehil meɗen Salif Sow tawɗen ɗo yete ene wawi lomtade gueɗe ɗe eɗen gari noon e konngol président daral fora woni Ifra Djiby Ali Sow en tant que vice président Mamadou Mamoudou Malor o watte junggo meɗen yen gardano ɗemo délégation eyyi délégation o banggue keɗɗumi banggue nano ko woni Alaji Yero Sadio Ba o woni trésorier général mo daral fora e ketɗen banggue ñaamo on woni Elimane Ibrahima Malik Ndiaye on woni secrétaire général mo daral fora eɗen ɗacca konngol ngol e junggo makko on jarama bandiraɓe assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama goto fof inde mum e yettode mum kadi eɗen mbiya kadi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin nde Allah hokki en tawede oɗo saaha hande e nder lewru korka lewru yurmede so tawi yimɓe noddama hen conférence tawama ɗum ko yettere Allah eɗen ñaago Allah kadi kala ko duwa yo Allah jaabo kala ko rewa Allah yo Allah jaabo kala ko ferguita kadi yo Allah yaafo ɗiɗo ñalawmaji wona ñalawmaji ɗi ganduɗa hoorema ko ñalawmaji tokosi ko ñalawmaji yurmede ñalawmaji gaccodiral hakke kadi ko ñalawmaji kadi duwaw eɗen ñaago Allah kadi yo ɗum ɓooye wadde yo Allah ɓoynu junno ɗum no fewi no fewi no fewi taweɗen ha sahaji men so ɓenni kadi aroɓe kadi jokka golle ɗe eyyi ɗum noon en jetti Allah en jetti kadi kala mo yettani sababu yettani Allah sababu gadduɗo min ɗo o ɗum ko relation mo ganduɗa hoorema ko fina tawa noon wawi wiyede hakkude daral baali e daral fora ɗum ko fina tawa min ñagoro Allah tan ko minen hande wonɓe ɗo ɓe beele ma Allah wallu min mbawa fandinde ko mawɓe golluno ko saabu ɗum ko golle tiɗɗe goni hakkude daral fora e daral baali ɗum noon kamɓe mawɓe hande ardiɓe ko wayno président Mamadou Tall ko wayno président Salif Sow e minen de min jawaki ɗumen amin jetti Allah amin jetti golle mabɓe eɓe ndeni kadi ko mawɓe gaccuno ɗo ko ha tengti kadi e daral fora to Ifra Djiby Ali Sow en Mamadou Amadou Malor oɗo dariɗo Yero Sadio en ɓeɗo foof ko renɓe ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni ko tawno ko minen hande noon génération tokoso jakoraɗo pour janggo e jaam ko minen kay gonde e sas ko minen poti hande jogade nden tirde ko minen poti jogade kadi haqqilantagal amin ñaaguiɓe hen Allah duwaw amin ñaaguiɓe hen kadi Allah kadi haqqilantagal so neɗɗo wonde e ɓeɗo dañani haqqille ala fof dañata haqqille min jewakiɓe amin jettanaɓe Allah no fewi ɗum noon Allah jarama on jarama min gari koye dow inde daral fora min gari koye dow inde président fora Ifra Djiby Ali Sow amin jetta ɗum amin ñagono ɗum Allah moƴƴere min gari yettinde teddugal ɓoygal wadde hakkude fora e daral baali ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah fewnu yo Allah moƴƴin dulle mi yetti Allah ndu lewru rimdu ino gonɗen lewru korko kala ko du'a hen yo neɗɗo wi amin koko wonata tan nden noon mi yetti garal ngal ɗo mi yetti Abou Diouf mi yetti Salif ka dendal ngal daral baale daral nayyi fof ko ɗum haɓɓere wotere minen kam ñaaguiɗen Allah tan nde haɓɓeren mawɓe mbaɗ ɗum goppuno ɗo yo Allah yo Allah haɓɓone hana teeɗani ɓoro yawtu yo Allah yo du'a naate en yo Allah yo moƴƴere naate en barke Mouhamadou Rasulullah moƴƴi on Salif Mamadou Amadou Tall ta kono aɗa tawa noddude noota e weeɓani holno jiiɗa gangal bandiraɓe men foranaɓe e ñalawma Cheikh Jibril Ba o
jirmi gargol foranaɓe ko yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. So foranaɓe notima daral balinaɓe ɗum way kono yitere ñamre e yitere nande ni, ɗum woni hakkude fora e daral baali e ko yettude tawaɓe ɓe oɗo ñalawma. Ɓe timmani kadi ñalawma o, ɓe timmani kadi aadi o, ɓe timmani kadi yidde nde, ɓe timmani kadi du'anoɗo ɗo o. Waɗi noon so neɗɗo woni timmuɗo kala nde o nodda so ari o timminat. ɗum noon ɓeɗo nelaɓe ɗo min mbawi wideɓe tan ko ɓe jarama, ɓe jarama. ɗum ɗo noon walla kadi mbasa wideɓe ɓe jarama, ɗum ko jikkuji mabɓe, ɗum ko hen koye ƴiƴam he taga, ko noon ɓe mbayi. So neɗɗo noddiɓe teddugal ko kamɓe goni teddugal, ngam kala mone yiɗi teddugal e nder wuuro he ma yettoɓe, sa yettaki ɓe teddugal ma fewata. A jaama ɓe ñamli Salif Samba Guedde ko délégation lappol daral foa arno ɗo ngam dusde e ñantude bandiraɓe soti banaɓe gilli e ceylagal gila hanki battinde ha hande. Yo Allah jokku ɗum, yo Allah ɓeydu nanodel ngal e pamudel ngal e arsugo محمد شفيعنا في المشاري وآله وصحبه والأنشاري وبجان يا مهدي في الأخيرة حتى قوانا وبغير ذبي دماني القريب الورقي يمنى وبالياقي إذا بدار مالي بياقي ذادق قرآني صلى الله عليه وسلم سما نسأله سبحانه من فضله زلات على الإيمان برسله محمد شفيعنا في المشاري وآله وصحبه يا مهدي في الأخيرة حتى قوانا وغير ذبي دماني القريب الورقي يمنات علم بالأشراد وبالياقي إذا بدار مالي بياقي ذادق أدوها يا ربنا لجزادي ورقم لرؤيا إذا دل والقبر لا يدم دينا فيها إلا بيد من يرى يا فاكر زنا يا بارز الأمية يا نور يا منير زناوي نوير داري بيكي لذابي وفي دلال قبر بنون رمادي بفضلك سرقيا ودود الأسد والتراب بنكين فرقل وذابوا بذات الله البقاء والقيدة. bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu aleykum rahmatullah. mone men kala salminama inde mum e yettode mum, salminago hakkude julɗo e julɗo bandum, hakkude renduɓe ɗemgal ndendi diine ndendi leñol.
bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e dow inde lappol arɓe ɗo hande juwade khalifa men o musidɗo men o sahil men o giɗo men o bandi men o tedduɗo mo Allah teddini waɗi teddugal e juuɗe muɗum Cheikh Jibril Ba mo Dar Salam Dagana kono mo Sénégal fof mo fulɓe fof anduɓe ne mbiya so bawɗi piiti koko piino piyata woni cukko isa Djibi Ali mawɗo daral ngal ɓe mbaɗ délégation jooɗo ko kamɓe min pannoɓe tawi min ɗo daral ɗo ɓe mbi sinno wonano ɓe jogui ko wayni ɓe gardano koye amen ɓe duusa ɓe ñanta ñalawma o ɓe mbaɗi kala koɓe ponno wadde min pilmiɓe toon min ƴetti haaluji mabɓe ma on jeeb sallah jaaɓi firti ko daraɗe fof kala mo aani ɗo hande ɓe nani tawi aɓe jinno arde tawataɗe ñalawma hande o Cheikh Jibril Ba min gaddanima ko ganduɗa min gaddanima ko gowɗa min gaddanima ko cuusɗa min gaddanima ko dontuɗa so teddugal fodde ndimagu ɓingu moƴƴagu gandal e yankinare min gadani ɗo noon minen e hono amen on fof waɗandema ka meeɗa waɗanede min mbawa hokkudema ka meeɗa hokkede min meeɗa teddindema ka meeɗa teddinede kono so tawi neɗɗo teddinama tinani so hoynama o tinata ka tedduɗo ɓi tedduɗo dontuɗo teddugal galle bamum tedduɓe hono ma en gay salmindema e juwadema yidde huddemo teddugal e tinde ko mbaɗanta leñol ngol ko Cheikh sanno seanaɓe fof mbano no mbaɗa ni mi wiyani ma gonɗi fulɓe gasa laaɓa kono ma gusto hande so wiyama imam dikko ene jogui konngol to leydi Mali ne haalana heɗene mbiɗen ko an woni imam amen dikko an woni imam amen koddo an woni imam amen Samba an woni imam amen banggue ɗi foof dendagal ko leñol ngol ɗo mema aɗa tina goƴema ko leñol ngol nelɗa koye maggol a yiɗaɓe koyne a yiɗaɓe tampine a yiɗaɓe kayda a yiɗaɓe mbasa bandiraɓe daralnaɓe Allah jaama on jaama onon e yaadiɓe moɗon won arduɓe e moon ɓe gona yeeyoɓe baali walla yeeyoɓe nayyi kono ko teddugal e guille hakkude moon e mumen saabi ɓeydi no wano wane ni eɗen ñaago Allah moƴƴo mo hay hunde tehani o yo Allah hokku en tawtede mo wuurta eɗen celli eɗen ɓeyden ustaki ma on jii ko ɓurɗo kadi ma ar so wonano kadi fottude e saaha mo mbiɗen o ko mi wiyata ma hebbin saalo kono ma ɓurɗo nelal ngal yaaji ngal andama amin beltina feewi oɗo ñalawma hande Cheikh amin ñaagoma ya ɓeydu ko duwantoɗa leñol ngol ko amin ñaagoma ya ɓeydu jokkere ɗam nde mbatta nde amin ñaagoma ko jangguinta ko yo almuɓe paam ɗum ɓe mbaɗa no mbatta ni hollude yimɓeɓe yo gollo yo yimɓeɓe peew yo yimɓeɓe nundu yo yimɓeɓe janggu ɗum noon Cheikh Jibril Ba ane wondiɓe ma weeli min e ma foof ko so neɗɗo ara e ma taw ɓen ndenduɗa kosamɓe dohol ina cawdima weeli min e ma ko so neɗɗo ara e ma taw giƴiraɓe ma ɓe gonduɗa guila hanke saaha gaynaka aɗa wonde mumen weeli min e ma ko somin ga e ma mamin taw ñeeñɓe ɓe tawnoɗa jignaɓe ma no paggi jignaɓe mumen anne aɗa faggiti ɗumen aɗa jogui ɗumen weeli min e ma ko somin gari mamin taw awluɓe woɗɓe ɓe gona hontaɓe ɓe pagguiɗa gadduɗa ñantuɗa mbaɗɗa e ma min cuusi wondude ma to guirtumi konngol ngol hande mi ala haala ko jinnomi ko mi dañi ɗum to guirtumi konngol ngol wonmo ina looma haala ha heewa kono haɓɓa hunuko ma holko ɗum firtata neɗɗo nafma minen ko yimɓe min guuri komin nafteɓe komin teddinteɓe neɗɗo nafma hokkuma ha heewa ñantuma ha jooɗa haɓɓa hunuko ma holko haɓɓi hunuko ma woni o waɗanima o waɗanta bandi ko en so tawi waɗani goɗɗo wonani bande en so goɗɗo o haali manan ko mettuma kalɗo nana ko mettu ɗum an noon Cheikh kala ko mbaɗanɗa min amin cuusi darade min kaala saabu giɗɗa waɗande ko bande en giɗɗa waɗande ko sehlaɓe ma giɗɗa waɗande ko almuɓe ma min jii galleji won yimɓe halifaɓe so tawi galle suwa wonde ɓiɓɓe galle nawama janggoyi ɓiɓɓe rewɓe cuwa resede wonɓe galle ɓe ne liggo ina ndewa jamma ñalawma suwa kikiɗe so tawi ɓiɓɓe janggoyi garti ɓiɓɓe rewɓe ndesama ɓen wonnoɓe galle ɓe ndiwe haalaɓe ɓiɓɓe lomtine wona an min jii no fuutankoɓe mbiyanno fulɓe yimannoɓe wiyannoɓe
ñamlam waara leɗɗe ha wawa an wawa ñamlam waara leɗɗe ha wawa an wawa won wawɓe joɓade ñamale an kala ɗo waara leɗɗe ñamlano a yoɓi dimgal leɗɗe yo a juddu hen balɗe min jii yimɓe so tawi yeehi ha sukaɓe mumen mbawi ko kañen dokkete otoji joɗɗi kañen mahante galleji dokke hewɓe dokke deppo suuji almuɓe goppeɗa joña ina goya wona an Cheikh Jibril an giɗiɗa teddinde ko almuɓe ma giɗiɗa teddinde ko almuɓe ma giɗa hokkude ko almuɓe ma giɗa ñantude ko almuɓe ma ha wooda wiɓama Cheikh mbeta a yejiti sukaɓe maɓe a yejitaniɓe mbaɗa ko fodde a jamfaki leñol a jamfaki Allah a jamfaki diine bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓe fulɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belka ɓendorta ko funti so ñalama o rewama o juutat guurɗo e haala woppata haala kaalo haalewo ma yoɓe yiɗa woppude haala kono assalamu aleykum warahmatullahi mi acca ɗo آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم jiknaɗo men jiyaɗo Allah tedduɗo ceernajo timmuɗo ko woni ko julɗo nunɗuɗo joom yeese lamgo hono Alhaji Cheikh Jibril Ba eɗen goni e lewru korko teddudu en gudditat konngol en cuwa ƴettu konngol totteten konngol ngol ko Alhaji Ousmane Cheikh Jibril Ba kadi ganden kadi hande ɗo ɗo joɗɗen Alhaji Cheikh Jibril Ba fulɓe moƴƴuɓe tedduɓe gari juurade jiknaɗo mumen gari jokkude enɗam kono garɗon omo jokkoton enɗam de ko ɗum andi ko ɗum andira to ɗum kadi yiɗi oɗon gandi korko no faaɗi te kadi haajuji no keewi te banggue janggude alquran ɗo e galle he kono noon fotɓe no mon tedduɓe waɓe mon so gari pour jokkere enɗam huccide khalifa oɗo tedduɗo ɗum ko alhamdulillahi rabbil alamin saabu on gaddi ko yiɗa ɗo e oɗo galle kadi paamen ala Cheikh Jibril Ba wonde musidɗo mun tedduɗo jongo mun ñaama jongo mun nana sehil mun guiɗo mun Alhaji Mamadou Dia gouverneur mun ɗon jooɗi ɗum ne kadi men garoy hen saabu kadi won bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko jaatigueɓe nane nder jonde hen jooɗi ɓene ma en kaala ɗemgal mabɓe ɓe ganda ko haalte ɗo ko koɗo woni papa gouverneur ñogla noyide la ziyade loh bisimilla sisa wetu xarit sisa wetu soppe sisa wetu am de jàmm Alhaji Cheikh Jibril Ba tey xalifa bi dafa am ay gan yu tedd yu sell waaye gan yi yow yaali di dal ndax yaay njaatige yaay lépp ci kanam daa ci ñëwaat dañuy jox kaddu gi rek en tottal kungol tan Alhaji Ousmane Cheikh Jibril Ba bismo bandiraɓe so pari inchallah rabbi taala totten fotɓe en haalde ɓe so konngol joofi totten khalifa o dowono men Allah ko men tawtere ɗum wuuri ha gongol inchallah Ousmane Cheikh bismillah Alhaji Ousmane Cheikh Jibril wi mawnum Alhaji Moussa Ousmane wino yo ummo ƴetta konngol kono o ruttini konngol ngol mawnum Alhaji Ousmane Moussa Ousmane wima ɓaɗano woni miñiraɗo tottima konngol hay ƴetta lomtoɗa hen galle o e almuɓe Alhaji Ousmane Cheikh Jibril wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi bandiraɓe ñoguelede nuyi kenne kono tour ak sant
e dow khalifa o inde khalifa o ci ndigalu khalifa bi e konngol khalifa o e dow inde kadi galle o e kadi konngol kadi galle o ci turu kër gi min mbiɗi men bisimilla mumen eɓe mbiye mon bisimilla mon ñogi leen di wax bisimilla leen ci kër gi min mbi ummi ɗon ko galle mon garɗon ko nder galle o mon wi gummi noon ko galle mon kono natɗon kadi ko nder galle de ngeen a jogi seen biir kër waaye ngeen ñëw toogasi seen biir kër Allah waɗi kadi en mbaɗi aadi rawani on mbaɗino ko wayni hikka kadi on batti ko wayni o wi Allah hokki men rawene en mbaɗi naka wayni geeje wawi hikka Allah hokki men wurde sellur ha en kumni aadi o en mbaɗi ko wayni muna daaw defoon li mel nii ca géeje waaye ren yàlla may na ñu fekkee ak tal ba ñu mën a toog fii ci Kër Massar di ko def ci kanamu xalifa bi ɗum noon kadi min gogi hen weltare no feewi min weltare no feewi o wi ɗum heɓe jogii hen weltare no feewi ñu ngi ci am kontante lool so wonano sifa saaha no wayni ma ɓurɗo o wi so wonano saaha no wayni ene Abou Jobir nani no golle ɗe mbayni ma golle ɗe ɓurɗo budul won mbir mi ni mu demee mbir mi dina gën a ëpp fii lool sabu ko balɗe sappo e goho korko waɗno programme kono ko nder ñande waɗata sappo e goho ma taw élection ari enen fof en kumpaka de joɗɗen e yeeso alaji cheikh jibril mbiɗen ɗum ko alaji cheikh okkumin yamirore sappo e goho lewru korko bandiraɓe gara ɗo mbaɗa ziyar ɗum jaggue dat wonno ko tedduɗo ko moƴƴo ko labɗo reedu wi wallahi mi rokki ɗumen mbaɗen noon dañu jàppoon bis bi le 11 fukki fan ak benn ci weeru koor waaye yàlla suñu borom dogal élection yii ñu jëm te fekk fukki fan ak benn day fekk ñu jublu ci élection xalifa bi tedd bi moo tax mbooloo mi jàpp bis bii tey ñu daje fi bu dul woon loolu xam nañu fii kenn du fi xej ɗum noon dennangal almuɓe fof eɓe cuni ɗum sabu ɓe nder Dakar kono affaire waɗi ɗumen surprise ɓe jinno hawride e maɓɓe ɓe teddin ɗumen ɓe jaɓɓo ɗumen alaji Ousmane Cheikh Djibril Ba wi dendagal jiɗɗo galle o e ɓesgu o e wondiɓe e hoddiɓe e yiɗodiraɓe pop ina joguino anni oɗo ñalawma somo yonti kala hen to neɗɗo wawi wonde ara hawra hen li Ousmane wax nene taalibe yeeg soppe yeeg am di jàmm yi kenn ku ne jàppoona bis bii bu jotee bu ñu yàlla may fekke ak tal kenn du ko fi jiitu waaye nag yàlla jaam ak pexem yàlla ak dogalam eyyi ɗum wasa juutde konngol bisimilla mumen tan yoɓe bisimilla mabɓe e galle mabɓe gaari ko nder galle mabɓe o wi konngol juutta bisimilla moon nder galle moon bisimilla moɗon kadi ko galle moɗon garɗon ko ɓesgu tan woni ɗo dennangal almuɓe e yiɗɓe ɓe e soppe e yiɗɓe cheikh kamɓe fof gandi ɗo o wi ko jooɗi ɗo ko fof ko ɓesgu galle o ko yiɗɓe ɓe e wondiɓe ɓe e yahdeteɓe ñifitoog ñëpp njabooto sérigne bi lañu ay doome ke jarbaade ke taalibe ke am di jàmm ak dëkkandoo ɗum ɗon kamɓe fof ɓe mbi ɗumen bisimilla mabɓe ɗum noon dennagal ahlu Darou Salam Dagana fof wi moon bisimilla moon e galle he bisimilla moon mboolem waa kër Cheikh Djibril Ba di Darou Salam nee na képp ku fi dugg bisimilla fii seen kër la ɗum noon konngol wasa juutde dokken woɗɓe ha yeeso ma en ko garta hen mu ne comme kaddu bi ñu bañ a guddi rek mbasen juutnaade totten wo fotɓe haalde ɓe kadi ɓe ƴetta konngol ha ɓooye garten hen inchallah cheikh Ousmane Cheikh kaye miñum en Moussa Ousmane eɓe mi limtani ɓe kamɓe fof e ɓeni ɗo ɓe keɗi tan sababude needi kono haala kaka haala mabɓe oɗon gandi so haala yaltiɗo sondo wonano no ɓeeɗo mbaɗi joni ni wona min haalata saabu alaji mamalla jiyen nanɗo e woɓɓe nanɗo ka en kaalata kono noon so neɗɗo yondinama haala tan haala Allah jarama on jarama Alhaji Abou Diop an eɓe garduɗa Cheikh Djibril wimon bisimilla moon o wimon kadi bisimilla moon ko kala ko kalmi ɗo kadi caggal Allah ko onon heeɗiɓe ceernatmi e an Abou Diop Cheikh Djibril wimon on garani ɗo gargol almuɗo e ceerno la addani ɗum ɗo e nder Dakaru walla e nokku goɗɗo yiidoyade almuɓe la garɗon ɗo ko hakkude miñiraɓe e waƴiraɓe a haali limore nde nane e hakkude pullo e bandum e hakkude julɗo e bandum e hakkude yiɗodirɓe e hakkude komi wawa limtirde ɗemgalam ko ɗum woni hakkude mon wona almudo e ceerno ɗum noon bisimilla moon ɗum oɗon gandi ɗum ko nde namal ko kalmi ɗo ko eko deƴƴumi ko oɗon gandi ko woni hakkude mon e cheikh eko woni hakkude mon zaman mum so neɗɗo ƴetti nayi cumaɗi jaafoɗon aynaɓe dañi hen ujunere nagge waɗe ndesa mum so lelimo woto ɗano saabu nagge fof sumague a meeɗati jomum haaloɓe deƴƴata cheikh noon nde Allah walli ɗum nde nele mum tagoɗo mum nde saabu lamɗo Allah wi wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi li yubayyina lahum bayyanta kala neɗɗo mo nelnomi nelmi ɗum koye bandum en mbarma o haalanɓe ko jiɗmi koɓe kalano ko Cheikh Djibril haali oɗon ceedi caggal Allah a wi yimɓeɓe alquran nani a winɓe la ilaha illallah a winɓe sa dañi rende a wi yimɓeɓe so jokkude en tam yonti jokke neɗɗo noon hay nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗi koɗo haaɗi waɗi koko waɗi haaɗi ɗon waɗi koko haali haaɗi ɗon no Cheikh Djibril ni mi wimo wari so nelaɗo Allah woni lomtowo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gollal waɗata wona haala Abou Diop wi noon joni
sindu gueɗe ɗe fof mbano kono ko cheikh jibril koni ma weeɓ haalde sabu so cheikh jibril waya noon waɗi no waɗi ni ma tampin no feewi no joni tata ousmane cheikh no gaari avion cheikh mouhamadou fadal ne wiya ne adda hélicoptére e ko nandi hen kono jaɓani goto fof ko almudo tan no wonini ni ko ɓooyani ko mawɗo tawi kam dar salam no yaare duuɓi 90 haali haala tirko o wi ɗum ala wona ko kalɗa ko woni ɗo ka mawnam pullo minni komi miña woni ɗo ko sukaɓe ma kala ko tawɗa ɗo ndenden min wona ceerno mi wona kaza kaza komi maccuɗo bandam en tan bandam en noon ko julɓe fulɓe e ko wona ɗum ko ganduɗo ɗum noon mataw ɗum wone ɓernde walla ko ɗum yalte makko walla ko ɓe jibinimo ko julɓe jibinimo ko suufiyankoɓe jibinimo ko fulɓe kono fof nottima hen nde wonna hay yimɓe ene liggodira e jinneji jaɓat kono hay jinneji ene liggodira e yimɓe tolnoto ɗon ɗum noon cheikh jibril kala ko kalatnomi eko keɓormi haalde eko deƴƴa ko fof wiyete tan ko ya juddu hen balɗe a walli diine ma a walli diine bande en saabu ko abou diop wi ko ɗo joni so tawi neɗɗo wawi a bandum en kalani walla gandani kan mbaw kana deƴƴo saabu sa haali ɗemgal ma ferete nde inmi nde mbawɗa gandal nde mbawɗa jabde salade nafa nde mbawɗa iɗi ɗum andu ko bande en homɓeɗi ɓen julɓe bande en fulɓe bande en ɓe kodduɗa hay goto a hoddani e nokku ɗo garɗa walla ɗo koɗɗa jibina ha nawi gongol ma caggal kala biyaɗo cheikh jibril jiidumi ma wiye jiide moƴƴo sa kala biyaɗo ko o cehlodir ma wiye sehlodirde moƴƴo ɗum yilatono annabaɓe mbiya ko jeeɗon koye moƴƴuɓe hatta annabaɓe ɓe mbiya jeeɗon koye moƴƴuɓe wonno woni moƴƴuɓe ko association walla ko fedde ardi ɗum ko Allah woni moƴƴo kala moƴƴo nattina nder ɗum noon hay goto herotako ɗum kono so Allah wallima ha bande en julɓe eɓe ceekodiɗa mbima ka moƴƴo a dañi foof en ɗam kadi no foftini ɓe jibinɗaɓe eɓe ceekodirɗaɓe ina poftini saabu jaawi nandema an yaawi nande joome mbimi so neɗɗo hocci neɗɗo waɗi ƴetti waɗi no waɗete ni waɗi hen musmar sumi waɗi galle mum wiya ko almuda mam yandu mon aljanna waɗani lawol waɗani no mbaɗɗani garnoɗo e ma fof e holli ɗum Allah jaɓa walla salo ko ɗum woni hen saabu yimɓeɓe ko Allah iɗi haalande ɓe hen jeeɓi ɓe hen ceeli ɗum noon mbo Allah neeli one ko ɗon daroto koye haalande neɗɗo jaɓa walla salo kono ittata kam an kam nde mbaɗɗa ɗum nde ha kaljiɗɗa Allah tottima bottari ma Allah kadi ne andi an aɗa andi heeɗiɓe ne gandi ko kalatmi ko Allah tottima hirande ma e bottari ma saabu ko liggande oɗo musidɗo men o hono denɗi meɗen ceerno men ceerno cheikh jibriru woodi ko gadandirɗen e makko aadi o yonti en jettori ɗum Allah no feewi saabu won yaaɓe e hakkude he ha heewi ɓen ɗon ala ko ɓe mbaɗi Allah de enen ɓe gaccani men ɗum ɗo ha aadi o yonti en gari en kawriti hen yonti eɗen gara huɓnude aadi o kono kadi mbo yettani Allah yettata sababu walla mbo yettani sababu yettata Allah alhaji Abou Samba Diop mbo RTS haalirde gendiyankore dowlo Sénégal mbo ganduɗa ko kanko woni directeur Piindi TV o jarama saabu kala ko maaye raddo ko jawgal fawi yimɓe mbi kono noon haaloɓeɓe ina keewi kadi wiide so tawi lingu yari karaw yo yettu Allah kono yo yettu lawƴoɓe kore Abou a jarama saabu ɗum ɗo foof ko an waɗi an jokkodiri e musidɗo Salif Samba Guedde mami aroy hen joni ombo namnoma oɗo kalifa ɗo mbiɗa ko musidɗo ma eɗen jaaha ha battuɗen jooɗodade e makko eɗen jewtida e makko jiiɗembo ɗum noon ko ɓuural manggal min beltima Abou a jarama so min joguino ko ɓuuri kadi a jarama mamin tottuma kono min mbima a jarama nde kollodirɗa men oɗo kalifa moƴƴere Allah e maɗa eyyi woni arɓe ɗo ɓe caggal min kalowo o ko Maham Diallo mbiyetemi ko ɓurɗo famɗude délégué ji daral ngal caggal yamirore Mamadou Amadou Talla mawɗo daral ngal kanko mawɗo Salif haalino nane ombo jogui gantu ombo jogui mbo sellani ombo ñaagui kadi duwaw nde on kadi Allah waɗanta ɗum jaam ɗum tako arani o lomtini délégué ji daral ngal e hunde dosɗe daral ngal kala ina jeeya hen noon mawɗo meɗen musidɗo meɗen mawɗo délégué jo hono omo ganduɗa kañum woni Salif Samba Guedde Sow ina wonde musidɗo Mor Ndaw kanko Mamadou Amadou Talla wiyata mbo premier ministre Mor Ndaw mbon ɗo jooɗi
e wondude musidɗo mo ganduɗa kanko woni Djiby Ndiaga Sow on ɗon tene koye délégué Jeeja. somi nulama e cheikh Djibril Alseyni Moussa Baydi Ndioro Malik Mbayir Moussa Diaje Paati Demananɗo Bacam mi jogui askono ko pullo noon ko pulɗo te wona puyɗo fa tabarakallah bandiraɓe daral on gari no ponɗon ardu rowane on gari ponɗon ardu hikka min beltanima moon ha yeeso Allah mbo cheikh weltani fof noon ma yetta Allah saabu ko jottinɗo Allah ko jottiɗo Allah hano yettina Allah mi jogui pille kewɗe mi ganduɗa mo yettaki Allah wawaɗi mi jogui pille kewɗe mo ganduɗa nunɗal makko so ñagani fof on dañat ko yiyat on yaha kadi adda goɗɗo kadi yaha adda goɗɗo emin gandi hen debbo goto nani ɗo o wi o andano beela neɗɗo ina ƴetta ɗum ɗo wonno ɗo ha adda ɗum ɗo woni ɗo hande bandumen fof kay ɗi kay woni pewnuɗo juma o Darussalam kay woni pewnuɗo o plus 4 Darussalam kay woni pewnuɗo forage yimɓe ne jara hen Darussalam ko waɗi ɗum ko yiide ko haalanono walla ko yiide ko ñaganono walla ko tottede ko Allah totti ɗum waɗe juuɗe muɗum yimɓe fof jii kay yii holli banduɓe nanɗo dogi jiiɗo dogi tawaɗo haɓa foole wawi an ka ɗum a jaama ka moƴƴo ñalawma on ko yaade jaafuɗon juuti ko adi eɗen jetta autorité administrative compétente gonɗo o hono gouverneur inde faggitande ha jomum hoto Allah yawnuto jomum ko inde muɗum tan wonde fonction wasa wonde fonction fof hayso jomum heeɓi Allah tere ko fonction muɗum gouverneur Allah jaama yo Allah teddine yidde ma gilli ma tabitini fuɗi yiyama feeñi yo Allah ɓeydu ɓiɗɗo galle o Moustapha duwanama o jaama so tawi paɗe ɓeydani darde ustata Moustapha jaama cheikh Moustapha jaama ko cheikh o filama cheikh ko cheikh Moustapha ɗum noon cheikh Moustapha Allah jaama Allah fayima e lawol pewgol a jaɓani jignaɓe ma a jaɓani yonta ma a jaɓani ceerno ma yo Allah hokke barke gonɗo e juuɗe ma o fandinde bandiraɓe dañɓe koɓe dañi ko yo Allah hokku ɗumen ha heewa ha pandina enen ɓe dañani ɓen yo Allah hokku en ha heewa so Allah hokki en hokken hakkillaji waddana cheikh en mbaɗata ni weeɓa noon eyyi weeɓande won mbiya Allah hokkam tan somi dañima mi renda so dañi o wadana wayi eyyi ɗum noon nane leydi he ɗum noon cheikh dokka min duwaw so Allah hokkiɓe ngalaɓe yo mbanno mbattanima Allah jaabo so tawi ɗum yawti ko ñalawma beelemma ko ñalawma teddugal eɗen mbawi haalɗo ha gasa en tampata ɗo ummotoɗo gassade fay ɗo heewata ndenno ko yidde saabi Allah tongi en ɗo ko teddugal tongi en ɗo cakkitortomi haadema hokkude Saliou Samba Guedda e dow inde Mamadou Amadou Talla e dow inde mawɓe dareɓe e woɗɓe ɓe ganduɗa nani e lappol ngol nde limtata nani baɗo musidɗo Aliou Wat jeeya ko cubalel yeeyani e daral kono ummata ko ɗon ko guiɗo moon kañe Saliou gonno gueɗe Burkina Faso ko gonga saabi eɓe gondi ha joni miñi men Mamadou Dia jeeya ko ciloñ nana yeeyani e daral he kono kala nde gummi ɗon ummoto ko guille hakkude mum Saliou gueɗe Burkina Faso ha yettiɗo wadde ɓeeɗo koye ɓe min ɓuuri teddinde délégation o sababude hayso ɓe jeeyani notade goto maɓe fof jiguinoɗo jokki ala garɗo ɗo mo ala ceerno mo tutana mo duwana mo wisana mboɗo heewi wiide almudo jamfata ko ceerno sababude almudo fof garɗo e ceerno addi haaju no dende mamalanji wini gata ko haaju goto gona yurnade so haaju o moƴƴi tan jippinto keddiɗi ɗi neɗɗo wala haaju goto so on moƴƴi bande ne jogui haaju no faye dow ma so tawi noon addi goto a yomnima a yiyani goto o jagga keddiɗi ɗi mbasa addude heddiɓe wi almudo jamfima ceerno
kono mo yiyatano hollama yii mo nanatano wallama nani mo irano ɗisano koddiɗo jogaki joguiɗo jaɓano wallude a ummima e ɗum a watti askude hakkito asakke a watti askude a woppata on ceerno cheikh wurtimine ma tan ko yiide min cabbina amin jiya mi noddama ñanden yaade nigéria mbimi nigéria sinno ko sagam so tawi ɗan jaaha baɗon cheikh jibril ba yo jeeye hen e sous région o jangguina bandiraɓeɓe o tongta bandiraɓeɓe no way ni no foti jangguinede ande famne ko ibrahima ba mbimi noon oɗo élection kadi jeeɗo ɓen haadi ngol lawol yehede cheikh a wona tan dar salam najo a natti wonde sénégal najo tan a wona dakar najo tan ko allah waɗe ma ko eltata ko nehata ko janguinta ko pindinta ko lawƴude gandiji lavade cerveau mo mbaɗɗa o banno abou diob oñade arima jagga ɗum muñano wayni neɗɗagal ma heddo e ma jippina ɗum way musani mbatta ɗumen lawol mbatta ɗumen trace janggo watta bisma dimi watta oncude yimɓe ɗum woni lavade cerveau toɓokoɓe mbi kala kaɗa nanna e gandi ittu woni ko jaltina ha laaɓa kono kala mo ndeɗa mbiɗa ɗum an kay mi wonta e ma ka kuɗaɗo wima anda ka kuɗa kala mo toñɗa bamum toña bamma kala almudo mo jewɗa mbiɗa ɗo heɗo fewani woppuma ɗo gonɗa ɗo a luudani e yonta ma so neɗɗo ceerno luuda yonta o dayta almuɓe dayta ceerno halma luudude yonta ma ko andude mon fof ɗo woni ɗo kala ko meccata kala ko yiyata ko suuɗe ko feeñi ko haali ko deƴƴi fo aɗa yeeso makko dari han ɓoye andude jaggamo pottamo takkamo e hoorema omo huuli ñande fof ma jandilmo a jandiltamo omo huuli ko waɗano ko fewani ko ma yi jiya deƴƴa mbattama e lawol pewnamo ha won neɗɗo fagguɗo neɗɗo développement ɗum emin jiɗi ɗum e leydi he yañu ɗum ina moƴƴi e leydi he abou haalama ka heewi haala ɓe jiiɗi haalde ha heewi Saliou Samba Guedda mboɗo andi on dañi sernaɓe ha heewi mboɗo andi goto mo fof no ummi pullo gaynako noon janggude qurana ha taƴa adadu ummade e cheikh ha jettoɗa less mo jiiɗa fof ne jogui sawdu jogui leɗɗe mum ɗo jubbata ɗum koko wona koko tawa onon fof on dañi ɓen kono won teddugal gadduɗon ɗo e galle he wonko jiiɗon ɗo amin jettuma amin jetta Mamadou Amadou Talla amin jetta nde kalɗon nde yimɓeɓe ne mbawno wiide min jaadani e moon oɗon kalɗon nde mbawno wiide min jogui sernaɓe galleji amen e cuuɗi amen ɓe goppu ha laaɓi somi ari ɗon mbiyete ko cheikh kalten min jeeyi ɗo birkilan min nawi nelal cheikh min jeeyi ɗo e dara goɗɗe ɗe min nawi nelal kala ɗe min jaa min mbaynoma min jettino nelal cheikh yinnode ñalawma woni ñalawma aduniyanke kuptidinɗo sénégal foof e sous région foof wona ko aynaɓe gari juurade mawɗo aynaɓe cheikh jibril ba ko ɗo allah tongi ɗum yawtani so gurdam no woodi so allah jaɓima mbaɗa ko ɓuuri ɗum noon mi hokkuma konngol kono o wi kanko e hoore makko wona coftuɗo ko fiɗɗo ɓerde nde no tiiɗi Salif wona celluɗo amin gandi aadi o amin gandi dande makko hen min jiɗino haɓe mbi yo nel o jooɗo o yo wawa jooɗade ko noon wawa haalde noon musidɗo o mondaw koye daral he o jeeya koye yimɓe délégué ji he o jeeya mo ko an de hokka konngol bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen nuyu ci nuyoo bu ñu yàlla boole muy asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ña ngi lay nuyu ña ngi lay siyaare ci turu suñu président Mamadou Amadou Talla heure bi daaw ñëwoon na fi ren nag moo tëggoon lii ba naroon a ñëw waaye yàlla def na mu am ngant mu nañu fa ma daan féete leen fa waaye su ngeen demee ngeen ne sëriñ bi maa ngi koy siyaare di ko sàkku ci moom it mu ñaanal ñu ñaanal suñu daral bi e ɗo inde Mamadou Amadou Talla mawɗo daral ngal e délégué ji garɗi ɗo ɗi e ɓesgu makko tawtaɓe ɓe e ɓesgu Ibrahima Djibi Ali mawɗo daral Fora o wi ɓesgu daral Fora e daral Baali ko yitere ñamre e nandre kamɓe jiidi gila hanki ha hande o wi kamɓe noon ko mbimi e wonde ɓe jogui sernaɓe ko o wi caggal ko wona ɗum sehlaɓe makko ɓe hono Aliou Wat cubalel e Mamadou Dia Ciloñ Aliou Wat e Mamadou Dia ɓe wi o gowni tan ko yidde o wi ɗum tan o gowni kanko Salif o gowni tan ko yidde so daari ko Allah luɓoyiɓe ko
e ko Allah tottimo ko eɓe no ɓe garta e makko ni e kala no wi eɓe mbaɗa o wi ko yidde tan wawi ɗum o wimo gonɗinde ɗum ko mbimi noon wonde eɓe jogui sernaɓe ko o wi ummade Nigéria o ha yetti ɗo o wi ceerno fof mo innuɗa eɓe gandi ɗum kamɓe kala ko yiɗo wona hayso ko joom ko wande foof eɓe gandimo o wi kono ko Allah holli ɓe Cheikh Jibril ko o wi kanko sa do meeɗa ɗum yiide o meeɗa kadi nande o yiyani o nanani o wi sernaɓe milliardaire uji o wi ceerno mo garata kofoɗa yeeso mum itta e poos mum tottuma o wi Cheikh Jibril koye mata wiya ɗum o wi kamɓe daral baalinaɓe komi jamfiɗo on o wi no ɓe gari am nde ko mbaɗanmiɓe ko mawɗo maɓɓe o koyngol kulol woni haa ɗo o meeɗa ɗum yiide o meeɗa ɗum waɗnede o meeɗa ɗum dañde ɗum noon ɓe defta tan ko ɗe rewno ɗo o wi Cheikh Jibril o wi an ɓuri andude ko jiɗanɗa hoorema e ɓesgu ma Allah ne jogui ha heewi o gaynata o wi a heññuma hen e keñña hen no keññirɗa leñol ngol ni o wi an kay so neɗɗo welama e so mettama a wonat ceerno mum tan so welama e so mettama waɗi noon a hollir ɗum ko neɗɗo woni naafiki ko fof so a ñamminima o yarnima o hokkima wala wona gon o wi hay rawandu ko willata laaji ko o willantamo hokkata ɗum kala mo jiiɗa rawandu willana laaji ina yarna taw o tot ɗum longere o wi noon Cheikh Jibril min ñaagui Allah koko yimɓe ñagoto ko yo Allah hokkuma cellal duumigal wadda ngal no jaangu anniya moƴƴo Allah yettin ɗum o wi kala julɗo ko bande o wi kala julɗo ko bande o wi ɓe gandi ɗum Allah jarama a jarama minenne koko mawɗo mo ndaw wi ko eɓe ñaagui duwaw ɓe gara ɗo tawa ɓe gaddi camion ŋaji baali e nayyi tawa min gaddi ko Cheikh Jibril ɓe juurama an e ɓesuma e miskineɓe gonɗa ɓe o wi wallahi ala ka jarnani ɓe sowona koɓe ngala o wi waɗi noon teddugal ngal mbaɗanɗaɓe ngal o wi ɓe jiingal ɓe jaɓingal ɓe nanigal ɓe nannigal ɓe nanni ɗum aduna o fof o wi ko wona ɗum ko omo yetta musidɗo makko ɓeeɗo Aliou Wat e Mamadou Dia omo yetta Allah mo yettaɓe oɓe ñaganoɓe Allah e yidɓe selluɓe tedduɓe wawɓe yidde o ganden en fof en dañi ceerno nani julɗo moƴƴo belɗo wadde présenté belɗo wondude bonɗo farnorade o wi ɗum noon o wi ceerno ɓe mbi soɓe gaɗo fayi yataw kaɓe ngaji baali ɓe gaddi ɗum ɓe ñaagui Allah salamu aleykum wa rahmatullah